Assalamu alaikum dental men feñin hetto ganda pama naftorɗa e musidɗo goto adinɗo hennene dene gelodi ko hunde hewde nafoore no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ko musidɗo wi ko affaire banggue sohñaɓe ɓaleɓe wallahi ko kewki nafoore e banggue ta dañi dene ɗe kalaten sa eeɓi dene ɗe a addiɗe a uniɗe a ŋerƴiɗe haɗe ŋerƴima uniɗe a waɗiɗe condi kala banggue hunuke yitere cohluɗa kala nde lootiɗa e banggue hunuke yitere kala ko wonnoma itta ɗum ko ha laaɓa so tawi aɗa looto dene gueloɗi kala dabari gonɗo e maɗa itta ɗum ko ha laaɓa eyyi kadi tawi ko banggue kunuɗe gañƴa hoto jaggudema looto dene gueloɗi saɗa lootoɗe aɗa duumo lootade wona dabari wona hunduke yitere a unat ɗum tan una ɗum ha ɗigga mbaɗa ɗum condi aɗa looto dabari wawama jaggude kala dabari to tawnoma foof to dabari tawi ɗum itta ɗum ko ha laaɓa ɗeɗo dene gueloɗi ɗi jiiɗa ɗo ɗe eyyi neɗɗo gonduɗo e banggue ɓaleɓe suhñaɓe ko ɗum fof kadi ko ɓuuri yawrude eyyi neɗɗo gondowo e ɓaleɓe tan ina yana saaha fo yana walla saaha fo wone wullude ittu ɗeɗo dene gueloɗi gadda totta ɗum ina looto ko heddi ko aɗa ɓuuro kala nde gurɗa ɗum neɗɗo jaggaɗo ɓaleɓe ɗum ko 30 minutes wonata ɓalejo suhña wonata e ndun ɗon suudu dene gueloɗi saɗa ɓuura ɗum e nokku ala suhña wonata ɗon hay sa ittiɗe kanje tan dene gueloɗi ɗeɗo mbaɗɗa ɗum cawguel kaɓɓanɗa ɓinguel maɗa gueɗe kewɗe jaggata ɗum kanji ɗeɗo dene gueloɗi so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa kuulowo jamma o ɗanata ko jamma waɗa ɗum cawguel ƴetta kaɓɓana neɗɗo cukalel nguel ɗo tawi ko cukalel walla ko mawɗo ga jamma tan waala hulde walla waala hoyɗude ƴettu ɗeɗo dene gueloɗi mbaɗa cawguel guna ɗum ha ɗigga ƴetta condi ndi tan mbaɗa cawguel kaɓɓana jomum walla an hoorema kaɓɓa banggue ko fewte ko yarata jamma walla ko diwata ala ko wawema hay tos ewa neɗɗo jaggaɗo ɓaleɓe kadi aussi ko noon kala neɗɗo jaggaɗo ɓaleɓe waɗa feere guitta hen seeɗa guura neɗɗo o ala ɗum mbima walla so tawi aɗa ɓuuraɗe e nder suudu maɗa suhña natata ndun ɗon suudu suusa toon nadde ko hunde lamde mbimami ko hunde wawde ittude banggue dabari gonɗo e neɗɗo eyyi ko hunde wawde ittude kunduɗe jaggaɗo e kunduɗe mo kunduɗe jaggi kala ko waɗi waɗa caɗele walla kala ko dañi probléme waɗa yo looto dene gueloɗi itta ɗum ko ha laaɓa eyyi neɗɗo fo mo ganduɗa hoorema ɗanata ko jamma walla aɗa jogui cukalel nguel ɗanata ko jamma walla an e hoorema jamma ɗanata ko mbalta ko hoyɗude koyɗe kulɓiniɗe waɗ feere daña hen seeɗa mbaɗa cawguel kaɓɓa mbaɗa e ɓandu maɗa jogoɗa ƴeewa haydara wonta dillindema ko fewte suhña kala ko ñamata walla ko gatata jamma wonta yettadema ɗum ɗon mbeɗa andi ɗum ɗon e dene gueloɗi walla cukalel nguel ɗanta ko jamma ittu mbaɗa ɗum walla mo ganduɗa hoore maɗa jottoɗa ɓooy tan ɓandu muɗum waɗa putti waɗa ruuye ɓandu mum ruyta tan joɗa ɓooy tan ɓandu wayno duwaɗo ni so tawi aɗa itta dene gueloɗi aɗa looto walla neɗɗo joguima ɗen caɗele ittu dene gueloɗi cayna ɗum e ndiyam totta jomum looto ɗon serta hen kala ko fewte banggue suhña walla ko fewte banggue dabari walla ko fewte banggue kunuɗe yitere ɗeɗo gueɗe foof banggue dene gueloɗi ina guitta ɗum ɗon eyyi taw ko suhña a ɓuurat ɗum tawi ko jaggateɗo ɓaleɓe loota ɗum tawi ko gonɗo e dabari looto tawi ko ganduɗa hoore maɗa ko kunuɗe yitere jagguma looto tika kulɗo hunde ke yitere looto ɗeɗo gueɗe pop ko gueɗe ganduɗa hoore maɗa ɗum ɗo dene gueloɗi ne guitta ɗum ɗo ene safra ɗeɗo gueɗe eyyi ko ni ɗum wayi e so en gummima toon garaten koye safara banggue dene gueloɗi wonande gonduɗo e banggue ɓuɓri ko hunde wawde ittude ɓuɓri e banggue aduna ɓuɓri kono yiiɗi fo nde wona kala ko nde yiiɗi nde waya mbimami dene gueloɗi saɗa yiiɗi ɗum ittude nde wonno ko hunde hande ha ɗon wawi hadde eyyi aɗa wawi waddirde gueɗe ɗiɗi so tawi a dañi gueɗe dene gueloɗi ɗe ƴewata ko follere woɗere nde dañata jubba follere nde mbaɗa e barade ƴetta dene gueloɗi ɗe cetta kunal noon mbaɗata wonno koko haaɗi ha ɗon wawi hadde seeɗa tan guittata mbaɗa e ganduɗa hoore maɗa e barade he mbaɗa e follere woɗere nde pasna ɗum ha fasa gacca ha ɓuuɓa ciwa jara e so tawi aɗa yara moƴƴi ɗon ko mbasa woɗɗude nde wonno sa yari ɗum mintaji sappo ko reedu ma dogat mintaji sappo reedu ma dogat
eyyi ko hunde kadi yawrande banggue ganduɗa hoore ma gonduɗo e banggue seero. eyyi ko gonduɗa e seero ma ko tiiɗi ko pop, kala ko seero ma tiiɗi, so tawi a ittiɗe ne gueɗoɗi ɗeɗo a waddiɗe e follere waɗede a fasni ɗum, sa yari ɗum seero ma wonta wonde seero, ittata ko seero ha laaɓa. to tawi ko banggue ɓuɓri gonduɗa koni wawi fo nde wona ɓuɓri ɓaleri koni yiiɗi fo nde wona, ƴettu ɗeɗo dene gueloɗi mbadda hen follere aɗa yara, ittata ko ganduɗa hoore ma seero ma ha laaɓa, ittata ko ganduɗa ɓuɓri ma ha laaɓa. so tawi gonduɗa koye banggue imurit, ƴettu ɗeɗo dene gueloɗi duumoɗa yarde e majji, ittata ɗum ko ha laaɓa. so tawi noon ko ganduɗa hoore ma ko faandu caggal waɗi, ittu ganduɗa hoore maɗa dene gueloɗi ɗeɗo, ƴeewa jumri mbadda hen, ƴeewa ganduɗa hoore maɗa karité mbadda hen, irtodira hen ha masodira, mbaɗa caggal maɗa sa are lelade, balɗe ɗiɗi fusat ɗum ko ha laaɓa, derguittu ganduɗa hoore maɗa paali gonnoɗi ɗon ɗi fo ha laaɓa. ɗum ɗo ko dene gueloɗi, itta ɗum tan guna ɗum ha ɗigga, mbaɗa ɗum condi, ƴeewa jumri seeɗa mbaɗa hen, ƴeewa ganduɗa hoore maɗa karité seeɗa mbadda hen, sa are lelade jamma morla ɗum mbaɗa caggal maɗa ala ko joguiɗa ko waɗi faandu ko pop paali ɗi fusat ɗum ko ha laaɓa. e fusat paali gonɗi e maɗa, e ko hunde yawrande ganduɗa imurid baɗɗo paali caggal. ko imurid kadi yawrande ko imurid mo ganduɗa hoore ma ina adda ƴiƴam duumo e yarde ɗum ɗo ko lekki katki noon, saɗa yaraki mbaldata koye jumri, ko cetta kunal tan ittata hen, woto ittu hen ko heewi, ko seeɗa guittata mbaɗa e jumri he, mbaɗa irta aɗa ñama hen subaka, aɗa ñama hen kikiɗe laabi ɗiɗi ñalawma. so tawi ko follere nde ñama jarata hen ko laabi ɗiɗi, ko seeɗa tan guittata mbaɗa e follere pasna ɗum ha fasa, on saaha aɗa yara. ala ɗum kala ɓuɓri koni wawi wonde foof ittat ɗum ko ha laaɓa, kala kadi ganduɗa hoore ma imurid ko wawi wonde foof ittat ɗum ko ha laaɓa, kala seero mo gonduɗa ittat ɗum ko ha laaɓa. eyyi ko lekki ki ganduɗa hoore ma kewki nafoore, min komi kutortoɗeni ko feewi no feewi wona seeɗa. ɓaade mbiɗa jogui hen to gonmi ɗo, mbiɗe ñerƴi hen ha yoni, nanɗo henne jooɗi. eyyi fodde tan andinde moon ko hunde hutortede, ko hunde nafoode kadi min hooram mbiɗa hutoro ɗum, mami fodɗo mi holla moɗon ha gandon ko ɗum hunde nafoore, ko hunde hutortede. eyyi to tawi kadi ko ganduɗa hoore maɗa haako ko barem haako ko e hoore muɗum noko wayri ni gadda taƴa hen ha yuna, gadda ƴeewa barme ma mbaɗa hen. so tawi aɗa wonde banggue dokhom siti, walla aɗa wonde ganduɗa hoorema ɓuuɓe ene gone ma, walla putte ene gone e nder ɓandu maɗa ina jalta e maɗa, gadda ɗum pasna ɗum ha fasa gacca ha ɓuuɓa nawa lotoyɗa. kala ko wonno e maɗa e banggue ñawande, walla ko wonno e ma e banggue ganduɗa hoorema dokhom siti dow, ittat ɗum kadi ko ha laaɓa. so tawi kadi ko banggue dabari wonno, ittat ɗum kadi ko ha laaɓa. wona faami. ɗum ɗon ko banggue ganduɗa hoore maɗa haako ko woni deneri ɗi, e ko lekki kewki nafoore. ɗeɗo gueɗe ɗe kalmi limtum ɗe pop koko nafoore muɗum wonande dene gueloɗi. e minen gandirmiɗi ko dene gueloɗi, ko ndenon tokoson mbaɗon ciwon kaat kon rok, kon ganduɗa hoore ma ndungue ceeɗu fo poti. e nde wonno ɗe ko ñamatadi ko heewani no feewi, ɗum takiɗi aɗi mbawi ɓoyde kadi ɗe gala ndiyam. sa yi koɗe jooɗoto ko juuti, ɗe ganduɗa hoore maɗa ɗe pusani, ɗe gana kewɗe ndiyam, ko leɗɗe koɗe dene tiiɗɗe, e koɗe pamɗuɗe ndiyam no feewi, ko ɗum waɗi ɗum waade hono noon. e sa yi kadi ɗe ñolani, kala ne jiiɗa aɗe ñoli tawta koɗe pusɗe, tawta koko gaañi, kono ɗe gaañaki aɗi mbawi won ɗon ha ndungu arta, ha caɗele gote ɗe ngala. e ɗum noon tinnoɗen battenen haqqillaji naftorɗen ko wiyete dene gueloɗi ko hunde hewne nafoore.